O yi o affaire Jalunki, o affaire Jalunki, andi ɗo hindo ko ɓe hollata en ka min, ɓe na ko ɗo woni Jalunki. Ko ɓe ɗo wondirte len Farana. O yi ɓe mari jubaate on. Ɓen non ado nde fenaande docteur Bano en, hari ko ɓe limaaɓe 115 000 e nder Guinée. Hari ko ɓe fop 51 000 en Sierra Leone. Et puis seeɗa seeɗa ni, ko ɓe en tout ko ɓe yona 200 000 personnes. 200 000 personnes non, son hottike, on taway duuɓi 300 ɓaawo ɗo, hari ko guluuji yimɓe ni seeɗa. Ko guluuji yimɓe seeɗa ni tun. Hari haa avant docteur Bano arde inna en ke Guinée fof ko Jalunke sina Fulɓe. O faami. Hari ko ɓen inneteeɓe Jalunke, hari ko ɓe yona guluuji 200. C'est-à-dire yona 200 000 personnes. O faami. Hari ko telen Faran ɗo fayda ɓoni. E après village o e seri ndi ko yimɓe doguɓe telen frontière Mali Guinée. No woodi ton groupe o e dogu ko e so juuɗo yi ton, ainsi de suite. Mais ɓe ɗuuɗa. Mais o yi ɓe, no mi expliqué on ɗo ni, de Jalunke na inde har feere leñol. Hiɗo waawi yawde humpito e maɓɓe. O yi o culture, o aada, fijidugol e bolle, kamɓe hay paykoy maɓɓe koye fijida e bolle. Hay paykoy maɓɓe ko fijida e bolle. Ɗum ko aada Fulɓe ni. Ko ɗum totem. Totem ko Fulɓe ɓen, ko ɓen ta totem. Ko porto annasara en ta totem, totem kon. Totem Fulɓe ɓen ko mboddi. Totem Fulɓe ɓen ko mboddi. Mboddi intendi couleuvre ɗin. Woɓɓe goo ko sifa ɗe bolle ɗo kadi. No woodi façon ji bus. Kono woɗa Fulɓe ɓen ko mboddi en fait. Ko ɗum ko woɗa, ko ɗum inte totem. Woɗa Fulɓe ɓen ko mboddi. Normalement pullo tigi a haana warde mboddi. Koko warten bolle ɗen kamen hannde, ko giba ka diina jiiɓita. Na ɗum, min tigi mi, normalement, min tigi baabe an mboddi soppata ɗum normalement. On faami? Mawɓe men ɓe law har ɓe nodday bolle, bolle ɗen ara. Ɓe yewtida bolle ɗen, ɓe lando bolle ɗen ko ɓe faala ko mboddi ndi yaha. On faami? Totem Fulɓe ɓen ko mboddi. Jooni non o yi koko intro ɗo Jalunke, so waɗi humpito. Kamɓe kadi ko ɗum woni totem maɓɓe o. On faami? O bindi ko o livre ɗo, so yehi ɗo, o livre ɗo, ɓe ni fii wonɗoɓe ka rundeji Fuuta Jaloo ɓen. O livre ɗo, on mo o ɗo windi, o inteɗo Roger Bot. Ko windiri non ko contre Fulɓe ɓen, kono andi hayde goɗɗo ara bongol e ma, iɗa waawi yiitude nder ton goonga kon ka suuɗi, ka ɓisi. Hara mo ɓisi nder ton goonga, parce que fenaande tun dartaako. O yii ɗo ko Fulɓe Sudan ɓen, Fulɓe ɗuma, Érythrée ɓen, Fulɓe Érythrée ɓen ni. Ɓen ton ɓe inna ɓe Tukrir, on faami. O yi kamɓe kadi bolle ɗen, kala haaju ɓe watta ko mboddi. Ɓe ɓanna e mboddi, kala haaju ɓe watta. Ko ɓe naɓa ton Tukrir. Ton non ɓe jiɗindira e ɓe wonde Hausa, on te Érythrée. O yi ton kadi hino kala haaju ɓe watta ɓe ukkida e mboddi. Ɓe waɗa, parce que ko mboddi woni waɗa pullo on tigiri. O yi ɗo non kamɓe ti ɓe wii ɗo ɓe ni wo wonde ɓe nan, ɓe ne Takariya, wonde ɓe ne Tokarir. Mi faami, ɓe mari inɗe bus, kono ko haa Érythrée to. O waɗa non mboddi, ɗum no jeyaa e maɓɓe kamɓe kadi. Mawɓe men ɓen ko ɗum goltirayno. O yii ɗo ko feeto ka maɓɓe ton. E nder goo feeto ɗo, o yii no oɗo mo jogii mboddi, o yii ko oɗo ko mboddi o jogii ɗo ni. Ko ɗum ko Érythrée to, Fulɓe Érythrée ɓen. Inte ɓe naɓe ton Tukrir, wonde ɓe na Tokarir, voilà, o yii no mboddi ndi. Ko aadaaji Fulɓe. Mawɓe men ɓen non law Fuuta Jaloo hari ko ni. Hari enen pullo on tigiri mboddi soppata ɗum. Enen Fuuta Jaloo. Parce que ko ɗon woni ko, en fait, no, ko waɗa men on quoi. Andi woɓɓe goo so yehi e leƴƴi goo waɗa mum ko noora. Hara si ɓe yehi, woɓɓe goo waɗa mum ko noora. Hara si ɓe yehi ka caangol nooraaji ɗi watta ɓe hay fus. Woɓɓe goo waɗa mum ko kulle goo quoi, en fait. Ara, hara ka ɓe yehi kunkulu non ɓe waawi ko memude. Woɓɓe goo waɗa mum haray ko bonooru, bonooru. Hara si ɓe yehi ka ɓurre ɓe hawri e bonooru, bonooru watta ɓe. Woɓɓe goo waɗa mum ko fuyaare. Hara si ɓe hawri hawrude fuyaare ka ladde, fuyaare ndi watta ɓe hay fus. Mo ɓe waɗa mum. Enen non ko mboddi. Jooni non, honto problème o fuɗɗi? Anndi Sékou Touré ƴettuno yimɓe ɓaleeɓe ukkiti e nder Fuuta. Innike hannde kadi hinaa yo gooto wowlu fii anndintinnake ɓen hinaa ɓe Fulɓe. Ɓe nodda Fulɓe Saamori. On faami, ko indépendance o waɗi. Jooni ɓen ɗon no ukki e nder men haa hannde. Kono anndi so ɓe ukkike men ko rewɓe Fulɓe tun ɓe jombata. Hannde geece iwdi maɓɓe ndin so yi'i o sikka ko Fulɓe sen. Wano docteur Bano en. On faami. Kono ɓe ukkiti yimɓe, ɓe jeyaaka e men, e nder men, en fait. Ɓen ɗon hino jogii nder ton, haa hino jooɗi nder ton, hino mari position. Jooni ɓen ɗo o yi, wo ko les Peuls de Samori. Hari ko non ɓe jammirte au temps de, les Peuls de Sékou Touré au moins. Hari ko non ɓe jammirte, on faami. Voilà, Peuls du 28 septembre. Parce que ko en 28 septembre, Sékou Touré décidi que hannde kadi ɓeɗo ɗa gooto anndinti hinaa ɓe Fulɓe. Yilti ɗon, o yiɗi photoji ko ɓenta Fulɓe dans les années 30 nder Fouta, anndi ɗo wo ko famille noble à Timbo. Almami de Timba, Fula et ses femmes. Mais ndaaren koye ɗen, ɗo renti ɗum hinaa koye men ni. Hinaa koye men, hinaa darnde Fulɓe, hinaa koye Fulɓe ni. Kono anndi ko ɓee ɗo laamu colonial on joɗɗinno, lammini. Kono haɗon tuma si a yi'i ɓe tun annday na fulɓe. Kono ka ɓe jooɗino, ɓe watta jomugo rewɓe fulɓe yaha haa hannde kadi baali maɓɓe ndi, si a yi'i iwdi maɓɓe ndin hannde a anndata. Ɓen kadi ɓiiti e nder men. Haa hannde non iwdi ɓen ndi hara no mari doole. Ɓe positioni ka journaliste yaagal, ka politique, ka musique, hiɓe nder kon. Laamu canton, ɗin ɓeynguureeji ɓe joɗɗinno haa hannde ɗi nder men, ɗi somo somo no nder. Ko ɓe jogii ɗi taarikaaji, dagina ɗi taarikaaji fenaande, on faami? E hoore fulɓe ɓen, ɓe salo wolde goonga o. Jooni anndi ɗo ko nder Fuuta Jaloo. Ɗo déjà mi faljuno ɗum ɗo, Fuuta Jaloo. Anndi mama men ɓe innuno ɓe arno e nder Fuuta, pete ko kecce. Kono anndi ɓe laamiiɓe men hannde no dagina ɗi taarikaaji fenaande ke kon arɓe machin machin. Ko ɗum noon waɗi si tawi ɓe intooɓe Jalunke, vrai ɓe maɓɓe tigiri, en fait, ko fulɓe. Kono ko ɓe ndira Jalo, wano ɓe ɗa ndira Wasolonke ni, ko fulɓe Wasolo. Ɓe ɗon kadi na fulɓe Jalunke, genre fulɓe Fuuta Jaloo. Kono ko ɗum waɗi si tawi aadaaji e culture ji fulɓe ɓen fof, pinal fulɓe ɓen fof ɓe wondi e mum. Wano jubaate, wano ɗuma, wano puuto. Ko ɗum hay haala kan. So nani ɓe wola ɓe nano ka haala ɗo, ko haala ko menen tigiri waɗiri ka ni. Parce que haala ka ko kan ɗon woni haala maɓɓe en fait, tu vois, non? Kono konto on bonki kin. Anndi toujours, si gaño ari e ma, ko ɓurɓe lo'ude ɓen, foolanoo ɓen, ko ɓe ɗon o bakotoo. O tiiɗina ɓee ɗon. Ɓee ɗon haray mo anndi, parce que hara o jogike ɓee ɗon, parce que ɓee ɗon no anndi ko bee heɓoo mo kanko. Awa jooni, woɓɓe maɓɓe, haa ɓe naali, ko maama maɓɓe ɓe beebinanoo kon. On faami? Jooni noon, ɓee ɗoo fof ɓe fitti inɗe leƴƴi mum ɗi, ɓe watti ɓaawo maɓɓe. Et pourtant, ɓee ɗoo kamɓe tigi seytotono en 1954, honno maama maɓɓe en arri e nder Fuuta. Te ko fof ko tan Samori ɓe ari. Kono jooni ɓe watti ɓee ɗoo fof e ɓaawo kun groupe mum, jammanoo kun ɗo e Jalunke, sabu ko fulɓe Fuuta Jaloo. Wano o Wasolonke ɗo, fulɓe Wasolo. Jooni ɓe heɓi armée ɓale iwtirɓe ɓaawo maɓɓe en fait. On faami? O anndi koye colonisation, koye colonie, hena colonisation wonde koye colonie wonɗen. Colonisation waɗaama, est-ce que colonisation ko joɗɗingol leƴƴi janani e nder men? Taare ɗo tun, on ɗo lanɗo haylorto hara no soori no contrôler ɗum ni. Ɗum ko ɗum holliri. Ko njaggu, ko laamu bandi. Ko ɗum waɗi so tawi goɗɗo no hayloro ni hara no mari yimɓe pinka no taariri ɗum ni, ko laamu bandi ɗum holliri. De la même manière, Burkina ɗo, ayin ɗo Ibrahima Traoré, ndaare soori on. Ɗum fof ko laamu bandi holliri, en fait, laamu jaggu. Ko laamu jaggu ɗum holliri. Parce que ina laamu sellungu. Jooni noon, ko honɗum? O anndi ino problème o noon ka woni. Donc, en fait, ko ɓe heɓɓitanto en leñol kesol, fii no ɓe heɓtira doole ko, en fait. Voilà. Jooni noon, fii honɗum noon ko ɓe woni e cukkoraade ka diina? Parce que ko sabu ka diina ɓe yaniri, en fait. Woɓɓe goo no yelaade, yen hootu e ɗin aadaaji maama men, yewtidaynooɓe e bolle, wuurida e bolle, et tout ça. On faami? Ɗum watta abadan. Woɓɓe o kan no haɓɓiti, no diina kan jokkiraaɗo ni hannde, ko continuer ni. Ɗum ɗo kadi wata wonde. Diina kan évolué, diina kan no wuuri. De la même manière, Allah ko wuurɗo, ko wuuri fof évolué. On faami? Voilà. En hewti e étape évolution. Évolution ko façon islam keso woni arde. Ko Allah ñentinte. So yiɗo hannde wahabiyaɓe no sutena Dumbuya, ko parce que na Allah ɓe woni ñentinde. Parce que ko Alquran Allah no inni, o jalgitata, o yiɗa jalgitowo. Sen haaɗi ka Allah wi ɗon, a wata sutende jalgitɗo. Dumbuya ko jalgitɗo, ƴeɗɗo pinka, liɓi laamu jooɗi. On faami? Ko Allah ñentinte. Sen yahi ɗon, en haaɗa e Alquran Allah on, et puis libéra en kadi fii no fontoro ɗen. Voilà. Mais wata en hotta abadan on façon islam ɓooyɗo, no janyeero en jokkirno non. En heddata kadi o façon islam no jokkirno mo ɗo ni hannde. On faami? O yino ngal gantawal ngal ɓe waɗani en ɗo, ko ni ɓe liɓiri fulɓe ɓen fof. Hay Mali ɗo, Burkina ɗo, ko la même chose. Haa Nigeria, c'est la même chose. Ko fulɓe lo'uɓe ɓen foolanooɓe ɓen. Anndi ko ɗum kala foolaaɗo, kala lo'uɗo heɓay miijo hakkille seytaan. Ala ko ɗum, ko innde Iblis kon. Ko hakkille foolaaɗo. Hakkille foolaaɗo lo'uɗo, ko no waata. Kala ko ayɓe men ɓen ari, ko battane groupe woy foolanooɓe révolution ji e jippirooji ɗin, ɓe diina kan foolunoo kan, révolution ji diina kan foolunoo kan, ko ɓen ɓe bakoto. Woni ko Burkina ɗo, ko ɓe fulɓe inteɓe, fulɓe Yetanga, Selbi Mose. Woni ko ɗuma, woni ko Mali ɗo, ɓe fulɓe laaminooɓe kaso. On faami, ko ɗon ɓe inteɓe Bambara Baki. Bambara ko innde fulɓe à la base. Ko ɓen ɓe ƴettiti innde mum ɗen ɓe halori. Wonɗo, da même année fala ƴette nde halfeere Jalunke ɓe halora ɗo. On faami? Nigeria ko ɓe fulɓe intanooɓe fulɓe Sulubawa, wolaynooɓe nde Hawsaare. Ko ɗon ayɓe ɓen ari Baki, ɓe simodi e ɓee ɗon. Ɓe jonni ɓee ɗon doole. Ko ɗum ɓe woni e waɗande ɗo ni. Anndi toujours ko lowɗon, gaño naati ka lowɗon o arta o siŋo, o jonna o ɗon doole. Parce que hara mo anndi hannde kadi kanko jonni o ɗon doole, donc o ɗon wata mo wikkaade. O ɓanta, o ɗo walla mo, o jaalo.